radio Dingiral Fulɓe. Ɗum waɗi sahaa gooto, e hakkunde miskiin Allah demoowo no waddunoo e laamɗo leydi. Kanko ko miskiin Allah, kala ko dañi ko geɗe ɗiɗi, hokki mo ɗum ko jala e jammbere. So remaano, soppaani, hay huunde o dañataa. Arjiki makko fof ko ɗo waɗaa. Hay huunde goɗɗum o waawaa dañde ni, sinno tawii no wonaa ɗee ɗoo geɗe tan. Allah wallii mbo, o resi debbo, debbo o wayaano no wayaani. O resi ko debbo jaɓɗo jibineede. Omo jogii debbo o ene haaɗi e yamiroore. Ene jogii debbo ene hedde e ndigal makko. Debbo o ene waɗi keerol ɗo haaɗata, ɗo haanni ɗum. Kamɓe tan ngondi. Debbo o yiyata, nanta, yiyata tan ko kanko, nanata tan ko kanko. So diwii ɗum ko hakkunde muɗum e joomum. Debbo sohlaani hay huunde. Miijaaki hay huunde, ndaartaani hay huunde, ndaarta tan ko kanko. Kanko ne huunde fof ko dañi o holli debbo o, debbo o ne yondinaani hamdini heen. Kala ko hollaani debbo o, debbo o yiɗaa anndude, yiɗaa yiide. Kono noon won ko Allah waɗe debbo o. Aɗa anndi ko haalaa ko ɗo e debbo o fof, ɗum ko yonteede. Allah addi yooɗde kadi liɓe debbo o. Debbo o ne yooɗi, so a ndaarii ɗum cikkata ko ɓiɓɓe naange. Debbo o ne yooɗi, so gite ma njaaɓi e muɗum haa ene wakloo. Mbiyetaake na wakloo, jogoo mbaadi ngondi. Kanko faɗɗi yimɓe fof meeɗnooɓe jibineede. Kanko faɗɗi jinneeji fof birniiɗi. Kanko faɗɗi kaccaari subaka. Kanko ɓuri woro raneere welde yiide subaka law. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Laamɗo gonɗo e leydi ndi, laamɗo ko cukalel, Allah ne udditi ɗum, laamɗo kebbinɗo ko dañɗo no feewi. Ene yooɗi kadi dañal. Ko cukalel, Allah waɗi mbo laamɗo, o lomtii ko baam makko. O tawi jawdi e nder galle he, jiidaani e ko faggini hoore makko, hay gooto anndaa ko jogii jawdi no foti. Kono so ƴeewi hoore makko no wayi yooɗde ni, o ƴeewi o debbo no wayi yooɗde ni, o ƴeewi o ɗo gorko no Allah waɗi ɗum ni, ɗum jaakama no feewi. O jooɗii haa subaka gooto, o neli dewɗo caggal makko, basul makko. Yo yaa ƴeewan mbo mbel galle o won gonɗo ɗoon walla mbo alaa gonɗo e nder galle he. Batul o naati galle o, galle suka debbo o salmini. Debbo o salmitii, bismii ɗum no feewi. Wonnoo ko neɗɗo Allah mbo yii fof teddinata. O naamnii debbo o, koto joom galle? O wi joom galle dawi ngesa mum. O wi mo ngonduɗaa ɗo? O wi Allah. Batul o yalti. Ndeen yalti, ari haa yotti e laamɗo, wi min de mi yehii haa to nder galle to ko debbo gooto tawimi ɗoon. Mi naamniima ɗum ni holmbo wondi e nder galle he, wi Allah. Tan laamɗo hafti. Ndeke laamɗo fayi koto debbo to. O yotti, o naati galle o tan, debbo o giddi. Kaawisaaji Allah e kulol e haaweede holno o laamɗo naatiri suudu mum. O bismii laamɗo o. Omo darto ɗo jooɗii tan, laamɗo heɓi dow leeso jooɗii. Ndeen laamɗo heɓi dow leeso jooɗiima tan, kanko ne o fooɗi baŋ, o sawndi leeso ngo jooɗii. Laamɗo wi mbo ar jooɗo, o wi alaa ɗo yoni. Radio Dingiral. Laamɗo wi mbo ar jooɗo e saram, o wi alaa, accu mi jooɗo ga yoni. Laamɗo wi mbo, min dey mataw ko addimi ɗo ko ne ɗeɓi jaakde mi seeɗa. O wi aha, tawde ko haala Allah. Mbeɗa jaaki e ko adduma ɗo ko. Laamɗo wi addimi ɗo ko yiɗde, gilli ko katante. Neɗɗo alaa ɗo jeyaa, neɗɗo alaa ko woni, neɗɗo alaa ko waawi. So ɗum ɓenni, yiɗde am ene jolee ma no feewi. Te mbeɗa yiɗi waklude mi feewndu ma. Mi teddin ma, mi moƴƴe ma. Huunde fof ma mi waɗani. Kala ko njiɗɗa e aduna ma mi waɗani. Mbeɗa yiɗi ngonen sehilaaɓe ngonden. A, laamɗo. O wi laamɗo, bisimilla, sehilaagal e holno wayata? Laamɗo wii, "Ceylaagal wayata ka debbo, ko mi gorko kay, so mi wii ken ƴen ngon ceylaaɓe. Mbeɗa woppi rewɓe gallam hono ma en." Anndude ceylaagal no wayata. Te mami moƴƴi e maaɗa, njooɗiimi ɗo, hadam ummaade ɗo, mami rokke 12 menkelde keŋŋe piir lenngo. Ko haanɗen sukaaɓe rewɓe ko itti ɗumen cuuɗi muɗumen. Njilli njiidi. Debbo wii mo, "A, min noon ɗum, mi nani ko kaalɗaa ko. Paamaani kadi, mi jaɓaani. Paamaa, mi salaaki. Sibu miin ko mi jeyaaɗo. Jeyɗo mi o so arii, mi haalan ɗum, mi waynoo ɗum. Mi heddoo e ndigal muɗum, mi heeda caggal mum. So jaɓii, Allah jaaraama, hono njiɗirɗaa fof ko noon. So jaɓaani, nganndaa kam wonaa miin salii, ko kanko salii. Miin alaa ko mbaawmi jaɓde, alaa ko mbaawmi salaade. Sibu ko mi debbo desaaɗo, ko mi banneteeɗo tan." Laamɗo wii mo, "Aan mata alaa hoore. O wii, "So tawii mbeɗa jogii hoore noon," o wii, "Mi haalan ma haala cehilaagal hakkunde men, mbiyaa aɗa haalana joom galle ma. Ii holno meeɗɗaa ɗum yii? Ii debbo wii holno neɗɗo waawi waɗde ko joom galle mum tinaani walla annda? Ɗum kay moƴƴaani." Laamɗo rewi dow, rewi les. Sali. Debbo sali haa woni. Saliri e ngaal banngal. Laamɗo noon ittuno feggere muɗum ne jogii e junngo ene tebbo. So laamɗo tikku, so fitina heɓti ɗum, so haaweede, yejjiti ɗoon feggere nde. Laamɗo hafti yeewu duusi ɗum haa damal galle o rutte e galle he. O woni e ñaagaade Allah yaafuy oɗo mbo duusi haa damal galle, joom galle makko tinaani. Te o waawaa ɗum haalande. Joom galle dawe jalel muɗum, dawe gesel muɗum. Ñalli toon waɗde kocco kocco. Haa Allah sara yonti. Teeni waare muɗum leɗɗe haɓɓi. Addi haa e nder galle he fukki. O hokki ɗum ndiyam yari. O addani ɗum cooɗorɗam, o ɓaddini ɗum bottaari mum. Joom galle o ne ƴeewa tan, tawi kanko o yiyaani, haa yii feggere laamɗo dow leeso mum. Te ene anndi nde ɗo feggere ko suuɗi e ko feeñi fof, hay gooto jeyaani ɗum e wuro he, sunno tawi wonaa laamɗo wuro ngo tan. Kulol jaggi joom galle o, njawaari naati hakkunde muɗum e debbo mum, ngañgu joli, te waawaa haalande debbo o. Mette mbaale reedu. Joom galle o, o ustikini e debbo he. Hankadi o natti rokkude ɗum haaju, o natti rokkude ɗum yeewtere, o natti rokkude ɗum mbelamma, o natti yewti huunde fof, o natti jaɓde haaldude e debbo hay daande wootere. Ndeen jooɗiima haa woni balɗe e banndum, debbo hatti moomo no feewi, ronki kañum ne huccidde e makko ene naamnoo mo holi ko addi oɗo sabaabu. Tan fokkiti fayi to bammum. Wi, "Baaba," o wi mo, "Naam." O wi, "Aɗa anndi ko ñaagi maami?" O wi mo, "Alaa." O wi, "Nodda joom gallam o min kaalda, so ɗum alaa itta dewgal gonngal hakkunde men." Sabu ko waɗi noon, hakkunde gorko e debbo, suudu faaɗi so ɗiɗo ngondi e muɗum kaaldata, ene metti. Joom gallam o hannde oɗo ñalawma ene usti am no feewi. Ko haaldatnoo e am e ko waɗanannoomi e ko jalanannoomi e ko fijinannoomi fof natti. Ɗum noon mi anndaa sabaabu. Ɗum noon noddum. Tan bammakko fokkiti fayi to laamɗo wuro to. Ndeen o yettiima e laamɗo tan, o wi, "Laamɗo, min noon mbeɗa noddi esam o batu." Ni laamɗo wi mbo, "Bisimilla." Fiya tabalde. Tabalde fiya moƴƴuɓe wuro fof ndenndi. Gorko wiya yo jangto. Gorko wi, "Laamɗo, oɗo ko esam. Min mbeɗa joginoo sardiŋŋe. Kokku mo mo sardiŋŋe o yo liggo heen o naftoro. Jooni o woppi sardiŋŋe haa enen yoora, ene jogori bonde e juuɗe makko. So anndi o natti yiɗde sardiŋ o, yo tottu tamme totto goɗɗo baawɗo reende sardiŋ o, feewndo ɗum. So tawi omo lutti yiɗde sardiŋ makko, yo feewndu ɗum no haaniri feewndirde sardiŋ ni. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Ɗum noddirmi oɗo. Laamɗo wi gorko o jaŋta, gorko o wi ko goonga o haali. Min mi ari ndaarde mooma sardiŋ o, totti kam sardiŋ makko, mbeɗa jogii sardiŋ o ne moƴƴi, mbeɗa feewna ɗum, mbeɗa liggoo ɗum liggey moƴƴo, sardiŋ o ne moƴƴi. Caggal ɗum mi dawi, mi arti, mi tawi takkere mbaroodi ladde e hakkunde sardiŋ am. Mbaroodi ladde waawi, mi waawi sardiŋ o, so mbaroodi ladde juuriima e sardiŋ am, fittaandam ndu bonat. Mi jogiimi heen kulol, mi geddi sardiŋ o. Wonaa geddude ne ko hulde, sabu anndude mbaroodi kam waawi. So mi yiɗi mi e sardiŋ am, mi faayat. Laamɗo jali. Wi gorko o, rutte sardiŋ ma o. Liggoɗaa sardiŋ ma o liggey moƴƴo. Feewndaa ɗum haa feewa, njoonnaa ɗum haa yooɗa. Si mbaɗa jogii sardiŋ mbo hay gooto alaa. Sardiŋ ma moƴƴin ɗum, si mbaɗa jogii sardiŋ mbo hay gooto dañaani. Sardiŋ ma ne moƴƴi, ene jari feewnude, ene jari reende. Takkere mbaroodi ladde yihiino to sardiŋ ma kono bonnaani. Wonnoo sardiŋ jaɓaani bonde. Te mbaroodi ladde ndi wonta ruttaade to sardiŋ ma to, ko harmini haaɗa haram haaɗi. Wonaa jamma, wonaa ñalawma ruttataako toon. Haɗi ɗum ruttaade toon noon ko sardiŋ o jaɓaani. Est-ce que sardiŋ ma? Feewnu sardiŋ ma. Gorko o, alhamdulillah rabbil alamin, Allah, caggal mbaroodi ladde yehi haa to sardiŋ am bonnaani. Te wonta ruttaade e sardiŋ am, mam feewnu sardiŋ o, ko ɗum tan njinnooɗo. Laamɗo o ummi e batu gasi, yimɓe ɓe mbi holno ɗum woorata. Minen ko min yimɓe, ko min mawɓe, ko min moƴƴuɓe wuro. Min ngari, on noddi min batu kay, on kaalata ko min nanata, kaalon ko yimɓe nanata, kono wonaa kay onon njooɗo e hakkunde yimɓe tan, onon kaala sardiŋaaji, hol gese ngoni ɗo, walla hol wonti coow, yimɓe kaɓti njeyi, heddiiɓe ɓe majji, kamɓe tato ɓe nanndiri e koye maɓɓe. Laamɗo e gorko e baamum debbo nanndiri kaa ɗo haala. Baamum debbo yehi haalan debbo, gorko arti e galle mum, fiji jali, weyti, welti, anndi ene jogii sardiŋ. Aɗa anndi hono ɗum noon, ɗum woni ko weeɓaani ko. Ɗum woni ko saɗi ko e jamaanu mo ngonɗen hannde o. Hay jamaanu hanki, ɗum weeɓaani heen saka jamaanu hannde. Sibu debbo fof ko cukalel, ko fuunti ɗum ne weeɓi, ko bonni ko yahatnoo ne weeɓi. Sibu so tawii a dañii heen noon, jontaaɗo woni yonteede ko yiɗde hoore mum. Woni yiɗde hoore mum ko tiiɗeede nguru ɓanndu mum. Saloo bonannde caggal mum, aybineede daaɗe caggal, saloo daaɗe caggal. Saloo huccitde e yimɓe, walla banum gorko wirtoo worɓe njala, walla joom galle mum wirtoo worɓe njala. Aɗa anndi meeɗi waɗde sahaa gooto, suka gorko o meeɗi wirtaade worɓe tan njali. O darti. O wi, "Nganndi wonaa e am, wonaa dow, wonaa les. Wonaa ko suuɗi, wonaa ko feeñi. So tawii wonaa ɓiyam, wonaa banam debbo, wonaa joom suudam, nganndi wonaa e am. So wonaa ɓiyam debbo, so wonaa banam debbo, wonaa joom suudam, nganndi kene jale alaa e am." Ɗum noon, debbo ne haani tiinnaade. Ketto radio Dingiral Fulɓe. Rokka gorko mum teddungal. Debbo ne haani tiinnaade. Hokka banum gorko teddungal. Hokka ɗum cuusal. Hokka ɗum weytaare e hakkunde yimɓe. Hokka ɗum faayiida saatu ndu worɓe ndenndi. So tawii a resii debbo bonɗo, faayiida ma e faayiida debbo o fof boni. Debbo o bonni faayiida mum, bonni faayiida ma. So a resii debbo bonɗo, debbo o bonni neɗɗaagal mum, bonni neɗɗaagal ma. So a resii debbo bonɗo, debbo o bonni innde mum, bonni innde ma. Ɗum noon, so tawii Allah wallii neɗɗo kay, e ene yiiloo haa Allah rokki ɗum heen ko waɗi faayiida walla ko moƴƴi ko yimɓe mbeltantoo, yo tinno nangtoo heen juuɗe 10. Gorko kadi timmuɗo, so tawii fellitii ene reena galle mum, ene jogii no reeniri galle muɗum ko wonaa wakkaade sawru. Gorko timmuɗo, so tawii ene jolaa feewndude galle mum, ene jogii no feewniri galle muɗum ko wonaa kuddi e ƴattooje. Gorko timmuɗo, so tawii ene jolaa feewndude galle mum, ene waawi feewndude galle mum taw wonaa looci kecci, wonaa batuuji jamma e ñalawma. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Saɗa yiɗi ɗum, so a yii wudere yonde seeka, ngaddanaa debbo ma. So a yii bagi joɗɗo seeka heen wutti, ngaddanaa debbo ma. Famɗa koyngal, laɓɓina yeeso ma e hakkunde galle ma, mbeltina sukaaɓe ma, mbeltina galle ma. Mbasa helde koye, mbasa helde ley, mbasa helde leece, mbasa haangeede. Ngona neɗɗo timmuɗo, mbeytina joom suudu ma, mbeytina sukaaɓe ma. So won ko dañɗa, mbasa woppude ladde, ngaddana ɗumen. Radio Dingiral Fulɓe. Ñaama heen, juulɗo garɗo fof ñaama heen, banndiraaɗo jahoowo kawruɗo heen fof ñaama heen, jaltuɗo fof wii galle kaari o ne weli. Daña ngadda e galle ma, daña peewna galle ma, daña moƴƴina hoɗorde ma. Birtiiɗo fof wii ene feewi, naatɗo fof wii ene laaɓi, ñalluɗo fof wii ene weli, baalɗo fof wii ene weli. Ɗum woni kiram. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Oɗon ketto radio.